on no ɓeytangol yimɓe ɓen no mi wiiri on non. Jour on ko ñalaande wonɗen innde. Bonne journée on ɗe waawi innde ñallen e jam. Si ko weekend on hiɗe waawi innde yonten e jam. Si ko mois on kadi ɗe waawi innde kadi lannoore lewru e jam e ooti on. Jooni non haray ko addanta en non ko honno bonne année on non haalirte ka Pulaar. Fii ɓe anndaa ɓen bonus on ko ɓe non ton ko honno siècle on innete. Siècle haray no inne ka Pulaar geral. Fii haray ɓe anndaa ɓen ko honno noddirte. Musidɓe ɓe, jam woni e mooɗon kala ko woni ɗo, kala algal ɗum haray mi hiwri ko meɗen sana ala e mooɗon. Hannde miɗen saare Bologna ɗo, ɗo wondude e musidɗo mo on Arien Hoore Felde, wonde e musidɗo men gooto, en salminay mo. Buy e mooɗon yii mo feƴƴigoy e ka ɗerol amen ɗo, kono o annditinay wonɓe dara, wonɓe anndaa, wonɓe ɓen to. Musidɗo, a jaaraama. Jaaraama de. Innde ma e yettoore ma fii ɓe anndaa ma ɓen, fii wonɓe ma yiide ɗo ɓen, fii la première fois o. Min ko Alseyni Diallo mi innete, ko Labe woni ka men. Honto e Labe woni ka mooɗon, Alseyni? Satina. Haray musidɓe men ɓe Satina e ɓe Labe kala ko woni ɗon kala algal ɗum haray on hiwraama, men lanndike si tana alaa e mooɗon to. Labe on non hiɓe anndira Pulaar, Pulaar ngal on nanay ka on haalay. Fof. Fof e muɗum. Bisimilla, awa men yi'e jooni non, non Labe non ko honno ko taaniraaɓe karamoko Alpha mo Labe, e jooni non en ndaara si tawi tigi tigi ɓe ƴettirno cenɗe ɗen fof senngo ka Pulaar. E wooda ɗo toɓɓe ɗiɗi, tati ɗe ɓeydude e muɗum, ndaara an kadi ko honɗum annduɗaa e muɗum. Ko non ko mo lanndaade ɗo, hari mi waɗii déjà e duuɓi feƴƴuɗi ɓaawo, kono ɓay ko sa'i mum fewndi, en watta e ndaaren kadi si tawi wonnooɓe ndaarde woɓɓe ɗon no anndi ma tana ɗum, ɓeydane, honno ɓeydanen ɓe. Ok. E ka Pulaar meɗen, wonɗo ni si ko français on ɓe inna jour, enen innen ɗum ñalaande. Si ko bonne journée, ko honno inndirten ɗum? Wonɗo si inde goɗɗo, yo goɗɗo innama ɗo ni bonne journée. E ko yo ñallen e jam. Ñallen e jam ka? Ok. Jooni ɗo ni si ko wonɗo ni yontere nden nde lanni, anndi porto ɓe nayi bon weekend. Bon weekend on ko honno waaweten mo haalirde? E ko yontere moƴƴere. Yontere moƴƴere ma yonten e jam. Ok. Jooni noon, jooni si ko lewru ndun ɗo jooni o ni, e porto ɓen ɗon kamɓe mois enen innen lewru. Si lewru ndun lanni, ana ɓen ɗo ni jooni ko bon fin de mois. Ko honno waawata haalirde noon ka Pulaar hara ko yewti faamu? Ɗon on mi annda, ɓay nan feno. Non, o annda. Ok, du coup, haray mi waltoma ɗon, ɓay haray si yontere nde innama ko yo yonte e jam, haray lewru ndun ɗon ka lannoore, haray ka lannoore mayru wonɗen, haray ɗon kay ɓeydi ɗum, haray no, ko lannoore lewru ndun e jam e hoore o, ɓay haray ko a yalanto mo woni. E ko honno, wonɗo ni si lewru ndun feƴƴi, ɗe anndi ko hikki ɗon kon, ko hitaande. Jooni noon, hiɗen e nder décembre. Haray bonne année, ko honno innirte ka Pulaar, siɗa anndi? Ko hitaande moƴƴere. Hitaande moƴƴere a wiiɗa. Mi sikki dey. Ko noon tan ƴiniɗa. Ok, ɗon mi alaama yeddude, kono no woodi ko ɓuri ɗum ɗon feewude. Ka Pulaar, ɗa anndi ko honno siècle innete? Mi anndaa ɗum. A anndaa no siècle innete? Ok, haray siècle ko innete ka Pulaar ko geral. Haray noon fii ɓe anndaa ɓen, ko geral ɗo woni siècle ka Pulaar. Lanndal ngal noon ka woni ɗon tigi tigi, haray ko honno bonne année innirte ka Pulaar? Duuɓi ɗiɗi ɓaawo, si naa mi faawo, est-ce que hitaande ɓaawo mi wonno vidéo ka mi lanndi ɗon ko honno bonne année ɗum anni? Hay réponse nder ton, haray ɗo waawi waltaade, ɓay noon anndi ɗon hannde haray ko hannde ko le 26 décembre wona. Haray ɗo waawi humpitde ko honno waawata innirde ka nder ka Pulaar meɗen, ko honno bonne année innirte ka Pulaar. Fii ɗum on no ɓeytangol yimɓe ɓen no mi wiiri on non. Jour on ko ñalaande wonɗen innde. Bonne journée on ɗe waawi innde ñallen e jam. Si ko weekend on hiɗe waawi innde yonten e jam. Si ko mois on kadi ɗe waawi innde kadi lannoore lewru e jam e ooti on. Jooni noon haray ko addanta en ɗon ko honno bonne année on non haalirte ka Pulaar. Fii ɓe anndaa ɓen bonus on ko ɓe ɗon ton ko honno siècle on innete. Siècle haray no inne ka Pulaar geral. Fii haray ɓe anndaa ɓen ko honno noddirte ka Pulaar. Musidɗo, haray albarka ko ɗo wonno toɓɓe ɗe mi faalna e ɓeydude e maaɗen. E albarka sa'i mo jonɗa e ɗo on, meɗen hiwro kadi musidɓe men ɓe Satina ɓen. Men anndi Pulaar ngal on hoyfita e muɗum, meɗen yeli kadi yo ɓurtu kadi faltaade mum, hara en waaway wallitaade musidɓe men ɓe ma kamɓe kadi waaway wallitaade ɓeytoɗen e muɗum. Ok, onon kadi on jaaraama, miɗo weltana e ko wonno waɗde kon.